hanki diwe kewɗe Pakistan woni ko ende waali fiinude nati ko lini cuuɗi ɗi bomboje ɗe uni famboni Pakistan kañum humpiti maɓe no gahi en jeegom e lehi ɗum touriste en wonno ko ɓuri hewde balmuɓe kasino ana kewta 49 piyanɗe ɗe nawi fasane to diwal Kashmir e to Penjab ɗum wonno ko koliji ɗi kolliti ɓe mbasi ɗoyɗi e caggande ido bomboje e niɓɓugol waɗe nokkure nde ende kañum andini kam faɗɗiɗe bomboje misilaji dodatoɗe kuliyankoɓe to leydi Pakistan toon e wi laamu ende piyanɗe hanki ɗe ko joom taali dow piyanɗe ɗe Pakistan waɗuno e leydi maɓɓe ɗum tawama no gayi ɗiɗi lewru ƴaɓɓino du ko sabino dumayɓe no gahi e jeegom toon kono rama toon to banggue ende o toni kadi bonandaji mbaɗi jaati yimɓe jeetato maayi ley wuuro wiyetengo Pong to rew hinnague ende to ngal diwal dukowal Kashmir fonde no gahi e jeenayo bomboje ɗe mbarmini dow e wi goto e hooreɓe gonɗon wuuro fonde lanaje weeyo tati ende saami ka e leydi muɓɓen toon ɗum humpiti kibaru ummido e daraniɓe ndenagi ndiɗo leydi ko saabi oɗo bonora e ko hewtiti wonnoɓe ɗe ɗo laaɗe ɗum ɗon hollitaka tawon marso sin kañum o hodduɓe ɗono e ɗe ɗo leyɗe ɗiɗi wonɗe haɓude ana daadi ɓen mbasa ɓeydude e tiɗorma fitina o Londres e Moscou ana daadi leyɗe ɗe jaɓande ja e sengo muɗum fedde ONU kañum ana holli kulol fa sanne jaggodirgon ɗe ɗo leyɗe ɗiɗi tawraɗe e kaɓoɗe kulɓiniɗe nucléaire saldo fedde nde jaati daranidu jamɓe kisal ana hejji e kawritan hande e o alhaali